bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Piindi TV aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi pulaar wi ko wadde gueɗe nayyi weeɓani wadde ko wino ñamde ko remno eggude ɗo honno ancude ko yinno yewtere men wiitede holmbo woni an arti taw koye mbadi kuptidinde taw ko tongode mum 49 holmbo woni an en paami hande oɗo saaha gonaɗo ko yimɓeɓe goni ko e dow mum hande oɗo saaha eɗen paami oɗo rafi bonɗo mo ganduɗa ko jaknuɗo windere ala mataw ɗo yahani e jokli windere nde rafi tampinɗo saabi hande eɗen bismiɗo sukaɓe ɗo batti duuɓi kono ko mawɓe ɗo batti hakkillaji o woni fedde wiyetede asfo noon eɗen paami ko fedde daronide Sénégal naaɓe kono kadi ko fedde daronide Fuutankoɓe ko fewte safaro ko fewte caɗele ko ɓen bismiɗen ɗo eɗen bismiɗo biteɗo Dahalta Ba wondide o mo ganduɗa ko Diarry Ba en batta noon tawde ko potal mataw yiɗande hoore mum wona añande bandum puɗɗorɗen ɗo koɗo batte worɓe nde tawno ko worɓe goni almameɓe goni foof. Assalamu aleykum Dahalta Ba. Assalamu aleykum ceerno Mody. Mi salminima min salmini mawɗe galle aussi min calmini fuutankoɓe fof donc kala mbiwo mbimi mbimami min mbitemi ko Dahalta Ba mi woni secrétaire général fedde witende ASFO action sanitaire pour le Fouta ko weltare tan arɗo he nder ɗo e télé men télé Piindi TV e haaldude he yimɓe Sénégal naaɓe haaldude fuutankoɓe he o rafi mbiɗeno Covid 19 donc ko weltare arɗo hannde min calmini bandira fof ko noon en jawanat bani men debbo Diarry Ba. Assalamu aleykum. Waaleykum salam ceerno Mody a salminama juurama mi salmini yeɓeɓe telɗe fof Piindi TV weltare amen hannde e oɗo émission o jarama ɗum noon en beltimo khalifaɓe diine e khalifaɓe aado ardiɓe ene galle he baba Abou Diop Daoudou Moussa Malal Baydi Moussa Daoudou Gueddado Maymon Tafsir kono toon to karallagal ngal ko mawni men e miñi men woni omo ganduɗa ko Ndeye Fatouma Sali wonde Signe Mansour walla mbiya Thiat Wala ɗum noon ɓen mbatta so wona fuɗɗade golle en paami holko woni yewtere men hannde ko oɗo rafi bonɗo beela aɗa wawi amen ruttanade e fuɗɗo rafi o haaɗa yarata ɗo e kulhuli gonnoɗi hen e hannde oɗo saaha beele ɗiɗon kulhuli kadi ustima. jaram ceerno Mody o rafi ɓe mbiyata Covid 19 no rafo no fuɗɗori to he Chine no to wiyete Wuhan rafo noon ko adda ɗum ko virus noon he pulaari no mbawi wiide ko kullel jeyanguel he nder famille biyeteɗi coronavirus guel ɗon kullel noon so jaggi neɗɗo ene wawi yaade ha neɗɗo woni rabdima ko rafo toon fuɗɗori umminde Wuhan woni layɗo no gandi Chine ko leydi gandanɗa hoorema ko puissance mondiale eɓe keewi doole donc ina hasi so rafo yeehi toon ha leyi toon ha heewi toon doole jaggat aussi leyɗele goɗɗe par ce que Chine ala fof ɗeɓe ngala he aduna o donc sa ƴeewi ko kamɓe eɓe mbayni hewde doole ɗum waɗi rafo rewi he nder yimɓe ha yeehi he aduna fof ha wiyama pandémie joni sa ƴetti pays neƴƴeɗa fof teɗɗe fof rafunen toon donc ça veut dire que Chine eɓe kolli ke pays ke wuuro gandanɗa hoorema heewa doole rafo toon fuɗɗori ley fayi France en fayi États-Unis fayi Portugal fayi Espagne ha naati ɗo e contré ji men woni ɗo e Afrique ha ɗo e Sénégal yettima ɗo he men enen kono pamirten tan rafo fuɗɗori ko Chine donc te adda ɗum ko kullel so kala gonduɗo he rafo ina wawi rabde neɗɗo goɗɗo ɗum noon kala gonduɗo hen ne wawi rabde neɗɗo goɗɗo kono hannde tawde ko ndewmi takel mbatten en jii hay toon ɗo fuɗɗotinno to en jii to waalo fenndo woni France e ko way noon ha Italie en Espagne kamɓe fof ɓe keeɓi ɗum kono hay kamɓe ɗo fuɗɗino to hannde oɗo saaha way kono ɓe mbi alhamdulillah eyyi ko noon so yi ɗeɗon leyɗele wayno Chine hannde ɓe puɗɗimi wadde maîtrisé ñawo sa ƴeewi Chine ko moyen ji ɓe jogui ɗi eɓe ƴetti sa ƴeewi leydi gandanɗa hoorema woni ko Wuhan c'est nder Chine ɓe mbaɗi leydi ndi ɗon fof quarantaine wiyete joñi leydi ndi hay goto yahata hay goto artata hay goto yaltata kono eɓe jogui ɗum doole aussi eɓe gaddan jomumen ko ñaami ɓe mbaɗan jomumen fof ha jomumen ina neehi koñumen ne jooɗi ndeeƴi par ce que rafo harnde wona haare wonde hewde doole ɗum ɗon ko needi he jabde nde jooɗade par ce que virus o e mbiyata ni kullel nguel holo raɓirata ni ina yaawi
pour dartinde ɗum tan il faut yimɓe jooɗo ndeeƴ ko fo jooɗo e galle mum usti jaalab kewɗi par ce que raɓrata ni in yaawi so ƴeewi ɗum noon rakka ɗum chine rakkat ko ɗum leyɗel goɗɗe ne so jiiɗi wadde ɗum chine waɗi ni ha dartini daɓgol ngol ko jooɗade nde wonde ustude jaalab kewɗi ko ɗum noon tan wawa dartinde rafo so ƴeewi chine hande waɗi maîtriser rafo ko ɗum noon tan rakkiɓe ɗum ko kamɓe ɗiɗo chinois ji ko needi ko needi ndi ɓe jogui kono defteten hen ko raaɓuru ndu holno refo ɓuuri wawde raaɓirde rafa noon somiraɓe en wawa raɓde waɗi daɓgol wiyetengol direct comme joni an aɗa wonde rafo mi ɓaɗɗa kam hayso kene peele 5 walla 6 isla walla ɗojja he seram ɗum noon noon mbiɗa wawa fofde yaltata ko mbiɗa wawa ɗum fofde rewe kinam walla yani guitam mbiɗa wawa no ƴettirde rafo walla wiyete ko kadi transmission indirect won gandanɗa hoorema omo jogui rafo o accitme juuɗe makko walla tuute juuɗe makko walla wutte juuɗe makko walla takke ɓandu makko o jagga he banggue walla o jagge taabal walla o woori jaggi walla o salminma anne so salminimama ƴetta jungo ma mbatta e yeeso ma walla jagga he miir gandanɗa hoorema walla jagga he jamdi walla jagga he tekkere taw jomum hutrinom ɗum acci hen virus o ane gara ƴetta ɗum mbatta ɗum e yeeso ma ɗum noon fof ɗum woni daɓol ɓurɗi teskede e daɓgol virus o beela ko wiyete ko ɗe jooɗiɗa ɗo comme nan mbawduɗen ni sa jooɗima ɗo a ummima mi arti mi jottima mbeɗa heeɓa ɗum walla mi heɓata ɗum eyyi aɗa wona mi jooɗima tan mi heeɓi ɗum kono somi jooɗima tawi an a accini ɗon virus o mi ƴetti mi waɗi memi hen mi nowi ɗum banggue goɗɗo walla memi hen nowi ɗum e yeesam tan mbi waɗi ittude hen virus o tawi virus o heddinom on jooɗinom ɗo par ce que virus o ene haasi wuurde yal hol acca hayso sen waktuji 3 walla ɓuuri ɗum noon ɗum wawa ɗon wuurde en jii ko ɓoyani ko hay ko wayno ɗo yimɓe ndentata ɗo juulo wiyama fodde sa tukkima e tinde ma ɗo tinde ma tukkiɗo fodde wonde waktuji 3 sa ari a tukkutima ɗon aɗa wawi heɓde ko wona ko ɗum kadi e batte jamɗe mema sa memi jamdi ɓe mbi refo kadi e jamdi ina takka kadi e jamdi rafo ene takke he jamdi ene takke kadi hay sajjuɗuji mbitaɗi ene mbawi takkude hen joni noon wonti tan sa ɓaɗima ɗum walla ƴetti ɗum annene a wattidum e yeeso ma par ce que kala joomum appu ɗon tata virsa inen ɗon a heewi kala joomum haasi joomum so memi hen watti ɗum e yeeso mum tan kañum ne ƴettata fof ɗum waɗi daɓgol ngol yawiri noon ɗum waɗi daɓgol ngol yawiri noon duttoɗen koye bani men debbo woni Diarry Ba en jira ɓayro ndu no wayni no yawiri ni no bawiri ni kono eɗen teski yimɓe waɗi won uddaɓe woni jaltata kono Sénégal way kono ɗum ala hen kono noon rewɓe ko duggiyoɓe raɓoru ndu no wayni rewɓe holko poti hen wawde renade eyyi jarama e question o hande rewɓe soɓe foti renade e rafi o ɓe poti ko fuɗɗirade soɓe ari yaltude goho ɓeɓe cooɗo ɗiɗi soɓe yahi haaɓe naati e nder jeere koɓe ɗiɗi fotade iɗade wadde woni ɓe mbaɗa créé distance mbimana hakkude an e jeeyowo yo ɗum goɗɗodir seeɗa sa soodi ha parɗa te waɗa wawi yaade sa ari yaade ya nawat masque ɗum ɗum ɓuuri yiɗede sa nawri masque sa yeehi jeere ha gartuɗa hata nadde damal galle ma ya soodo juuɗe ma ha laaɓa sa setti hen ha parɗa sa yettima duggu mo joguiɗa o foof hata ɓoltude ɗum ya wat ndiyam seeɗa eau de javel lawƴa ha laaɓa dooɗa fuddude ɓoltude légume ma walla ko coodiɗa ko jeere sa setti hen noon coɗoɗa ha juuɗe ma ha laaɓa dooɗa ruttade nder galle ma ɗum noon e nder galle o ko soodorte ko gel mboɓe jeeyato woni oɗon mboɓe jeeyata o tan neɗɗo wawi sodarade walla no wawi sodarade sabunde walla omo walla ko wayno eyyi ko codirde mo yimɓe mbiyata ɗe woni gel ɓe mbiya hydroalcoolique ɓe mbiyata ya waɗe juuɗe ma saɗa sodoro ɗum ma wat nafoore ha no fewi kono ɗum ɗon ko pour sa woni boowal ɗon ndiyam ɓaɗakima kono kala gartuɗe nder galle mum ndiyam ne ɓaɗima sabunde ɓaɗima hakkude sabunde noon an ƴeewat omo ko sabunde madar ko je pasité ɗon noon ko sabunde woni ɗon walla sabunde tan hay tawi ko nogas codirɗa ɗum ina soodo juuɗe ma ha laaɓa kono noon mi yiɗno artirde hakkille yimɓe e soodade par ce que yimɓe fof nen cooɗo kono wona yimɓe fof cooɗoto juuɗe men ha laaɓa won galleji soɓe gaari ƴettat ndiyam ɓe mbaɗa hen e pan baignoire so paari ɓe mbaɗa hen madar walla astahfirullah ɓe mbaɗa hen omo ɓay so paari ɓe mbatta hen eau de javel ɓe pawa goɗɗam coɗoɗam goɗɗam ndiyam taw yimɓe mbaɗa hen eau de javel wi ko yo yimɓe lalito juuɗe men sodade noon wona yimɓe fof lombo juuɗe men e ndiyam gotam walla ɓe lalli juuɗe men ndiyam gotam soda codugol ko individuel mana ko an tan sodoto neɗɗo goto tan saɗa soodo ya soodo juuɗe ma ha laaɓa ya hoto hejjit hakkunde peɗele ma coɓɓuɗiɗi cegeneji ma yo yimɓe itta cegeneji men somi faami ko jiɗɗa koye ɗo na faladem so tawi neɗɗo on sooɗo
woto waɗ jungo mum nder ndiyam ɗam yo timno jungo mum e nder paano waɗa ni o journe o soodo ɗe ɗon ko coodoɗam ɗo ɗon par ce que si yimɓe gandano ɓe coodirto pour kamɓe eɓen coodo kono ɓe coodirinde ta hande men fabade wadde coodugol ngol c'est important yimɓe mbaɗa ndiyam e juuɗe men ha hawrita so hawriti mbasa hejjidde hakkude peɗeli ma ɗo ete hakkude ɗiɗo peɗeli fof ko foti memde ndiyam ɗam e sabunde ceguineji ɓe mbasum hejjidde surtout ɗon kadi mi artate rewɓe ceguineji ala nafoore kala bannoɗo pose ongle hanti corona ne wayni nder leydi yo ittu ɗum ha laaɓa so yewti ɗon ceguineji eɓe lawƴat ɗum ha laaɓa koye ko lawƴete ko jeeya ɓe lawƴi ɗum ha laaɓa mbaɗa ndiyam men ɓe ƴettata men manam ɓe masla juuɗe ha laaɓa ɓe coodo ha laaɓa ko ɗum yiiɗa e coodorɗam ɗam ko ɗum yiiɗa e coodorɗam ɗam kono joguiɓe nokkuji mumen ko wayno salaŋaji ɗi e ko way noon e moroɓe ko way noon kamɓe ne holɓataki mo mbawɗon tottude ɗumen kamɓe holnoɓe ndentortoɓe eyyi ɗo hande to leydi ndi tolli e coronavirus mi sikki kala joguinoɗo salon walla kala joguinoɗo salon walla waɗoɓe make up e gueɗe bani noon sooɓe mbawi yoɓe ustu ɗum walla ɓe dertin ɗum par ce que a anda hande hoton holon jogui e holon mo jogaki hande pas plus tard que hande ministére woodi déclaré cas communautaire cas communautaire sa nani ɗum woni dabɗo ɗum o ɓadinoka gondunoɗe ñawo walla o takkani gondunoɗe ñawo jeeyake cas mo ganduɗa ko no suivi donc anda oɗon hay goto anda holon raaɓi ɗum comme garowe ma anda hotono ummi holon galle ummi ya waɗɗo ɗum ko mbawɗa waɗɗade neɗɗo noon ko mbawɗa woni heddade galleji men no muusi noon par ce que weeɓani kono noon yoɓe gandir ɗum noon tawi noon a wawa waɗɗade par ce que ma ñammina galle ma ya wat mouchoir non ya wat masque sa waɗi masque ma tah mbaɗa protégé wu contre mo ɓadiɗo mo sa yewti ɗon sa waɗi masque ha parɗa garɗe ma yo soodo hoto yimɓe kersade wiide garɗo jottide joni e nder galle o yo soodo soodugol oron mo waɗato kañum ma wallu ɗum walluma par ce que so neɗɗo ummima galle ma boowal atti natti refe nder galle ma ko galle ma fof gañoto hen donc yo yimɓe mbi yimɓe kaddiɓe ciɓɓiɗɗoɓe mbaɗade fof ɗo neɗɗo wawi ummade fof hoto hersa ɗum wiide yo soodo juuɗe mum ha laaɓa hoto nattude e nder galle ma hade natude nder galle ma mbeɗen nde joni dirtoɗen e Dahalta Ba kono won wiyoɓe wonɓe nguuli ɓe ɓe mbi ko nguuli ki sa woni hen a heɓata ɗum ɓe mbi ala ɗo gonɗa e ɓuuɓol ngol ɗum onon en tant que docteur eɓe holno jiruɗon ɗum eyyi tawino ko nguuli tan haɗanno amen hen hebde mo sikki hande leyɗel Afrique ɓe foof kawrata hen ko yaate Égypte no wuuli Maroc no wuuli Sénégal no wuuli le plus précisément Touba no wuuli wona pour wadde ɗum cité mais jinmi wiide toon no wuuli eyyi toon no wuuli Nigéria no wuuli Niger no wuuli haɗani ñawo naate e nder ɗeɗon leyɗel fof donc yimɓe mbiyat ko kiiɗon nguuli so leydi so rafi o yettima toon natta e leydi gulndi mi sikkani taw ko noon so wonano noon tawino ko noon tan hande yettotako e nder Afrique par ce que leyɗel kewɗe no nguuli hande yettotako e nder Afrique maali mo ko holɗum holɗen maali tinirta aɗa wonde rafi o eyyi maali ɗe desnandude maali grippe kono ɗi gona gotum hoorema ma muus aɗa wawi wondude bonni wulor aɗa wawi ina wawi fuɗɗirede ma doƴƴo ina wawi fuɗɗirede ma kine ma cukka walla kine ma wone yippude ndiyam ɓandu ma wuula bisimilla fièvre ko wiyete ko fièvre ɓandu ndu taw no wuula yiyema no wawi musde des fois sa no arede ma reedu dogor kono hona ko ɗeɗon maali sa wondi hen tan ka gonduɗe corona yo yimɓe aussi ndenta won yimɓe ganduɗa kaɓe wonduɓe mabɓe cayi wonduɓe sinusite asthmatique uji hande kala ɗojju tan wiyete ko huuli hande asthmatique uji aussi mi ruttate men kamɓene saabi eɓe gonde doƴƴo souvent eɓe doƴƴona tampini ɗumen wona doƴƴude fof ko gondude corona mbaɗen nak leydi ndi eyyi hande leydi ndi ne heewi wonduɓe peut être cas communautaire no woodi yimɓe ne foti rentade ha no feewi maɗa rutto maɗa wiya yimɓeɓe ɗon wonduɓe maladie biteɗo asthmatique sinusite e kadi baadi noon foof wonduɓe hypertension artérielle tension wonduɓe diabète les insuffisances rénaux e wonduɓe cancer ɓeɗon foof seɓe mbawi ndentade ɓe jooɗo e nder galleji men ɗum ɓuuri yiɗede ɗum ɓuuri yiɗede duttoɗen koye Dahalta Ba en paami Diarry ko haali ko yeɓoɓe ayaw haɓirde Piindi TV paami duttoɗen koye fedde wiyetede ASFO nde ɗum waɗi nde tan kamɓe padani hay goto ɓe mbi koɓe gummo eɓe jahay ɗon holno sifori beele kon joguiɓe moyen mo tottoɗon tan oɗon cuuɗi hen yim minen kam piido gaddanani min ballal amen mais kam ceerno Moɗe jaram minen fedde amen nde fedde ASFO fedde rendiɓe docteur eɓe fuutankoɓe heɓe gona fuutankoɓe kala jiɗɗo tan jeeyede fedde nde a jeeri hen ko docteur eɓe so nani docteur eɓe ko médecin ji pharmacien ji infirmier ji e wonde chirurgien dentiste wonɓe ɗo e Sénégal
ndu rafo fuɗɗi nde min paami min idi famde harnde wona haare docteur eɓe tan wona haare Macky Sall wona haare hay ga haare goto min paamde ɗum minen mbi minen ne ɓayri ke affaire safare min gollat ke hen ɗum min janggat ko ɗum min mbaɗata ñande foof ko holɗum min mbawi waɗande koreji amen holɗum min mbawi waɗande fuutankoɓe e banggal sensibilisation e banggal ke doole min jogui ɗe hay tawi ni heewani ni min gaare jomumen walla min naate dente ɗe min pammin jomumen holɗum rafo holnoon rafo rentarte par ce que ɗum noon min ko faddi min mbaɗat ɗum fuutankoɓe ko wona ko ɗum hannde mbaɗanon ɗum fuutankoɓe en jii yimɓe ne mbaɗirtini masque uji ɗi min ni ko masque pour noon wadde ni oɗo saaha non kono neɗɗo waɗa gant haljito o mema téléphone makko o mema tabal so paari o itta ɗon ne hono mum par ce que ɗon min mbaɗa manki ɗon famde par ce que a waɗat gant joni joni joɗɗina te gant on foti wadde ne ittirte kono yimɓe wona noon mbaɗata eyyi ganguji he masque uji fof protection sa faami tan jomumen dañata ƴettude juuɗe men mbaɗa hunde mbatta he yeeso ma ɗum ɗon an neɗɗo jotto ko he ñalama mbaɗa jungo ma he yeeso ma hay goto andani foti donc ɗum waɗi yimɓe mbiya mbaɗa gamuji pour sen liggo woni affaire uji comme an jaggo woni affaire uji andat affaire uji gummi kono noon sa paari ɗum noon a ittat gamuji joɗɗina sa wawi changer change awan guppaɗi eyyi masque uji ne en jogui masque uji hon mbaɗirte masque en jogui masque uji gandanɗa hoorema kiɗa uddi tawana masque uji chirurgie jiitaɗe yimɓe mbaɗa koño masque uji kam sa waɗi ɗum ko an gonɗa ke wallude a gonɗa ke rende yimɓe mais a renani hoorema par ce que masque uji ɗon en jolbi hunde wawi rewde lesnare ɗi won masque uji noon uddi yahata ha suurɗo foof ɗin masque uji noon e ceɓoy ɗin mori cohlaaji ɗi sa wawi moɗo jogaji kono ɗi cohlaki ɗi en jaltineɗɗi kollen ɗi yimɓeɓe ina waɗi ɗi ganduɗa ɗin so tawi woni ɗi cohlaka ɗum ɗin kam eɗen mbawi wiide ɗi cohlaka ɗi woni ɓurɗi hoyde ɗi ɗin sa waɗiɗi aɗen wallita ñabbo yo arema e mbiyata ko masque chirurgie ɗiɗon masque uji kam sa waɗi ɗum an tawi aɗa wonni e rafo ma waw ma reen yimɓe kono noon dandatama an saɗa faama donc masque gandanɗa hoorema masque gandanɗa hoorema mbawɗo hippude hinande hippu oɗoji foof ɗin masque uji ɓuuri yiɗede ɗin masque uji ɓuuri yiɗede te masque aussi sa waɗi ɗum so tunwi a ittata mbaɗa masque goɗɗo joni foti waktuji neɗɗo waɗata masque uji ɗi tan gasna e majji masque kam comme so juuti fotani ɓurde ñalama kam itta masque o firti saaha fof neɗɗo ne foti change ude saaha fof foti change ude gant on ko neɗɗo waɗata ko gant ha haljito guitta taw aɗa jagguno téléphone ma firti so tawi aɗa wondi hen a rokki ɗum téléphone o te a joɗɗini sa haljiti a lawƴata téléphone o a joɗɗinata gant ma tan jaaha ɗon ne oɗon poti ɗon haalde hay ɗon ne foti haalede par ce que ganguji e koye men sa itti mum ka foti joɗɗinde te a jogi ganguji goɗɗi mbaɗa walla lawƴa e ganguji mais jagga gang o jagga téléphone ma après to tan go téléphone o ɗum ɗon kam in wawi jeeyede e oɗoji par ce que sa itti gang o kam ɓoranno kala ƴettuɗa téléphone ma ta jogui gel kala ne joɗɗinɗa itti téléphone mbaɗa gel par ce que gel o ina waɗa fixé kala ko woni e jungo ma donc a wawata waɗa transmettre ɓuranno sah so tawi yimɓe aɗa tottodiri yimɓe woni affaire uji sa totti neɗɗo so neɗɗo artiri hema ta jogui gel mbatta e jungo ma après tottama ko ɗum noon ɓuranno e oɗoji ko wona ko ɗum jabanten ko ya garta sénégal kañum ene waɗi ɗo dotti kono ha joni ya garta o comme no Sine waɗirno ni uddi walo fendo France no waɗirno uddi mais sénégal guddugol mum heddi ha joni ya garta o no batti autoji ɗi mbal en gonta e wallide ñabbo oɗo saaha tawde ya garta o no waɗa tuggan ma tan 6 heures ha 20 heures yimɓeɓe no jaaha eyyi joni yimɓe ɗum Macky Sall waɗi ko ɗon yimɓe mbaɗa ɗum saluer par ce que moom foɗi waɗ effort uji e oɗon côté mais ya garta o ko leydi gonɗen ndi ko leydi gandanɗa hoorema yimɓe ngala doole famɗuɓe doole tigui Chine waɗi ko pour mbaɗen ɗum anen sattat hemen a yiyata jibinaɗe gandanɗa hoorema dépense mum ka hande e ñalama o lijjata ɗum donc sen mbiyi dartin foof musata yimɓe no feewi kono noon no yimɓe so jaltat ni yo goto fof ƴetta yo waɗ ko wiya ko sa yalta galma a jolle transport public waɗ masque sa wawi wadde gamuji mbaɗa sa arti ƴitta coɗɗa juuɗe ma donc ɗum ɗon woni oɗoji mais sene mbi en dartin transport uji ndi tan ɓen ma muuse hewɓe yimɓe wona yimɓe fof kattana ɗum ko leyɗele gandanɗa hoorema leydi men wona leydi joguino doole no feewi donc jibnaɓe doole ɗe mbayanno joloɓeɓe autoji ne so neɗɗo jooli ha auto hande sofreɓe ɓe jolnat ni yawma auto ɗi yawma ina mbawno jogade lawƴoɓe ɗi soɓe jeehi haɓe jooli are foof taw won dari ɓe no balla yimɓe cooɗo kono firti yimɓe jolat e autoji ɗi coɗatako jooɗo kadi jooɗo aɗa wawi wade joddade gonduɗa e ñabbo o kaljita on jippo goɗɗo jolo ɗon ne ken miskineɓe ngala ɗon kono ɗon ma ƴewtede ɗon ne hol tan peejo onon en tant que safroɓe ɗen jogi ɗon e ɗum
eyi peeje ɗe so ƴeewi so tawi neɗɗo fof wawno jogade gel mum ɗum de ɓuranno kam so tawi noon yimɓe mbawa hay transport uji public ɗi kam kamen kuraki jogade gel he nder oto kala naɗe mbaɗa ɗum gel e juuɗe mum ha labcer joomum jooɗo e mbaɗ obligé yimɓe mbaɗ masque uji donc ɗum noon kam mbawi ɗum waɗi kam transport uji kala natawo e damal ngal receveur ima da coɗɗa juuɗe ma gabba comme ke mbaɗata koye sécurité uji hamanadi beela kadi ne gonduɗo hen joni joni a tinani a salmodiri e mum kala jiɗɗa ƴettuɗa gel o lawƴiɗa junngo ma beela no wawi aɗa wawi hen serde aɗa wawi dandade hen eyi sa waɗi gel o he junngo ma tawi a salminimo accini hen an kam hayso ka watti tawi gel a waɗi ɗum no fewi no hanniri ni hayso ka watti junngo e yeeso ma a ƴettata ɗum ƴetta ɗum ma famɗo risque o famɗata mais ɓurata kam aussi so yeehi ha gal mon coɗɗa juɗde ha laaɓa par ce que geluji ɓuuri ko hen hewde ko fixat tan e junngo ma hay hunde wawata ummade hen mais sa paari ƴetta sabuni coɗɗa no fewi coɗɗa juuɗe ma ha laaɓa no Diarry wini hono sodirte mbaɗa noon coɗɗa ha juuɗe ma ɗe ha laaɓa ceerno tigi garten koye rafi o no woyi bonde kono en jii mo ngannduɗaa ko janngoɗo ɗo e ndeer leydi Sénégal woni professeur Didier Raoul jibinaaɗo ɗo e Dakar 1952 o fuɗɗiima wiide o yiiti safara mum enen eɗen mbaawi ɗum wiide e ɗemngal men ko lekki mbiyeteeki no hakkini kono noon waɗi yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe jeddii ɗum ɓe mbiya alaa woodaani en njii kadi goɗɗo kaalɗo heen mbaɗano Eva Marie Coll Seck mbaɗano professeur Daouda Ndiaye kamɓe ɓe kaali hen donc onon hol darde mon e ɗum noon wiya safara o yitama kono won yedduɓe onon so tawi onon ɗon jaydi hen walla eyi aɗa andi ko ɗum science donc hunde foof en jogui holno foti ummorade professeur Didier Raoul professeur ganduɗa hoorema ko infectiologue e microbiologiste to e France ene leydi wiyeten joguiɗo tambiɗo kala ko fewte ñabbuji baɗoji raaɓoyru ko he on fannoyade ko yimɓe paama on fannoyade kanko Didier Raoul kanko nak o ƴetti molécule uji gummiɗe chloroquine mbiyata ko hydroxychloroquine o rendi ɗum he o tottiri ɗum nogas e nayyi neɗɗo o ƴeewi o tawi nogas e nayyi totti ɓe ɓuuri ko hen hewde celli o ƴetto rendin hen médicament goɗɗo wiye azithromycine ko antibiotique ko ɓe kamɓe fof ɓe celli donc o wi nak o yiiti safaro joni nak ko échantillon mbo ƴetto won yimɓe mbo ƴetti ɓe ina famɗi seeɗa nombre ɓe mbiɗa nombre ɓetto joni noon so tawi communauté scientifique haɗa ɗum jaɓɗo ɗum il faut won nombre gandanɗa hoorema yimɓe keew ha yimɓe fof kawra ƴetto hen comme échantillon 6000 ha yimɓe keew so yimɓe ɓuuri ko hen selli nde oɗon étude wawi jaɓede a faami joni noon sa ƴeewi woni hen professeur uji kalɗa ɗo eri jomumen gondani hen walla wona question jomumen gondani hen eko jomumen aussi wonko gañata ay ɗo joni sa fuɗɗi wiide hydroxychloroquine o e safra heewɓe hen jahata ƴetta hydroxychloroquine gona yarde taw gandano jardata ɗum taw gandano jardata waɗa ƴetta ɗum pour wadde wiite ko hadde virus o jaggude ɗumen joni woni yimɓe nanɗo e aduna o ko ñabbul chronique jogui ñabbul gandanɗa hoorema ɓooyim men wayin comme polyarthrite rhumatoïde en wayin comme lupus en ñabbul gandanɗa hoorema ko hydroxychloroquine kañum safrata ɗum ɓeɗon noon gomɓe hôpitaux ji ɗum noon cohli médicament ji mbawa gasde jomumen mbasa hebde hen taw ƴettuɓe ɓuuri ko hen cohlani ɗum e goɗɗum noon woni professeur Daouda Ndiaye aussi kalata ko so ɗumne aussi heɗni leyɗele men ɗe wiide ko paludisme ina tampini men leyɗele men ɗe donc eɓe gañata ƴetta lekki ki taw forani ƴettude addan ko so yaha wondi e ñawo mbaɗa résistance traitement résistance woni lekki fonno ka safrudem wawi safrudem par ce que an ka ƴettude lekki ki tawa fotani ɗum ƴettude ɗum ɗon yaruɓe affaire paludisme woni professeur Daouda Ndiaye en ɗum ɗon eɓe gañi hen ko wona ko ɗum kono fofde e waade noon min diwtani ko mbiɗa ko kanko ko cafro nganaɗo kono min ji omo ganduɗa ko gonnoɗo jagorgal cellal ɓalli woni Eva Marie Coll Seck wiino wawi wadde solution en ji poɗɗano président Amérique o wi ɗum on ina jogui miijantoɓe ɗum on wi ɗum o riwtani ɗum ko ina waɗi ko solution ko wona ko ɗum beela won wiyoɓe ni ko fedde ardinde ko affaire safaruji ko ɓen goni joni parani par ce que zelluji ɗi nana jeeya ɗum ɗo ɗi nana jeeya ɓe parani pour refo yiite joni e ɗum kam mbeɗen andi mi wata woɗɗoyde hen par ce que andi affaire uji waɗi politique uji gandanɗa hoorema min hoorema wonani maîtrisé donc joni tan yimɓe mbawa famde rafo fuɗɗinde joni Didier Raoul waɗi proposé traitement hay Sénégal e hoore mum professeur Moussa Seydi tekim hydroxychloroquine au Sénégal pour yimɓe foof kala gonduɗo rafo joni noon in patat tan ha analyse uji gandanɗa hoorema mbatteɗi aduna o so en jalti so tawi in henni yimɓe mbeɗa sikka tan OMS
men mbiyo refo men mbiyo safaro yo hawtini aduna parce que kam laami bang cellal he aduna donc mais kam non e kalta tan tank étude uji ngana ho man wona étude uji jaaji yimbe fu mbad approuvé donc ndene mbawat halde kon do joni kene kam pamen do e Sénégal en puddim hydroxychloroquine do e Sénégal mais ci awaden azithromycine dum non eden gandi hojomaaji men keddorden ko hojomaaji tati dum woni keddorden en duttote bani men debbo ayi ko haala ko DJ Rawul haala mum ka kono gartami koy joni ko mbela an so tawino ko jaari ko ciddo do yi aduna ko wi ko walla ko yimbe be cikkata ko kanko o yiti be mbi o yitani won wiibe non ko woni hedbe caggal parce que ina jogi yimbe be dawnata ha heewa be jabani wi joni parce que kambe be calculi be mbi do lebbi sappo e didi walla lebbi sappo e jeetati 18 mois donc dum ina gasa wonde ndem be jiito to no wodi ko DJ Rawul wi ko ala ko do e dum do o yiti kanyum an au fait que problème hande mo dande no DJ Rawul professeur o don mo ganda ko gandade hande so windi hone kala jabbadano do médecine surtout les infectiologues manam ƴeewo rafi ganda ka rab mbatta hen hakkile ha no fewi parce que ko gandade o don domaine juste revenir problème et OMS wonanani do France wonani do États-Unis wonani do Italie OMS wonani do ko aduna fof kala traitement ƴetteteɗo kala lekki mo ganduɗa yimɓe en totte ɗum boɗɗum yarde OMS ma ƴeew ma ƴewtin ha no fewi tawi yimɓe en mbawi hen dañade eyyi honno fodde ƴettirde par ce que waɗat protégé ko lelɗeɗe foof donc min mbatta hen hakkille ha no fewi pour andude OMS hande so tawi tottirani tan wiyete ko yo leɗɗe ɗe fuɗɗo tottede aduna fof yimɓe puɗɗo ɗum serdire yarde c'est juste ko jiɗɗo wadde protégé par ce que jangge jaam tawi yimɓe jeeri médicament o hande doyete 5 ans taw wonko ɓe gondi tawno ko médicament o ɗum ɓe janno tehno ɗum wodde il faut que OMS ma wiye aha anda waɗani liggey ma par ce que gonnoɗa ko yimɓe fof donc sous protection OMS woni bo añat jangge jaam o noddite ɗum ɗon tehi ma wat attention pour ƴewtin ɗum mais hande mi deccune hakkille sénégalais ji professeur Seydi mo ganduɗa kañum jogui service maladie infectieuse mo Fann toon rafi o safrete hande o haali ɗum ko ɗum ɗo min puɗɗi wadde utiliser chloroquine amin ñaago Allah noon haaɗo ɗo ete ron ñaago Allah haada do ko hojomaaji men kuubi kono ma en jahanna ha toon to waalo fendo parce que jaagorgal mabbe jogiido ko batte cellal balli kanyum o riwtina sabu ledde de yodi nattu yeeyede kono kongol ma mbayni e yewtere huli an waajuma fewde Sénégal naabe uddude émission pour uddude émission mi siftaranni yimɓe tan soodugol maɓe coodoto hoɗe ɓe jawɗum hande min nana miñamoñen fof wiyama min coodima hamin tampi ko coodiɗa yonata yo yimɓe coodoto juuɗe men ha laaɓa ɗum ko goo ɗiɗi yoɓe goɗɗinat juuɗe men yeeso men tawi laaɓani par ce que tawi juuɗe ma tulmi a anda to no ummi to juuɗe ma a wawa ƴewde micro ko hoto tolni e nder juuɗe ma sa memi yeeso ma mema hunduko ma walla mema hinere ma walla mema guiɗe ma aɗa wawi raɓde hoore ma taw a welaka donc yimɓe mbat attention coodo juuɗe men goɗɗina juuɗe men geeƴe men so ɓe mbawi ɗum wadde ɗum noon dalata ko noon konngol ma mbayni kono noon wonko fadi mon ɗo kadi onon ɗiɗo eyyi min jettima min jetti bandiraɓe adduno amen ɗo ko haalde he ñaw wiyetego covid 19 donc toon docteur Diarry Ba wini no yimɓe tan yo ndento teddin laaɓal ngal goppa calminal kewɗi aussi ndento dente ɗe par ce que virus o e mbiyata o yaata ko yimɓe nawata mom yimɓe nawata mo pawam he nokku neɗɗo ne ƴetta ɗum raɓa en hoore mum donc so yimɓe teddini laaɓal goppi calminal ɗi ndentimi dente ɗe tan yimɓe mbiya he kedde galleji men aussi mbeɗa sikki tan ma en mbawa gagnade rafo ma on mbawa gagnade Fouta walla Dakar hol hen ɗo ɓurɗon yidde wonde Fouta Dakar walla Paris Dakar leydi amen kay rap walla mbalax min ko rap pulaar ɓurmi rap pulaar ɓuranma an wona kettoɗo musique no fewi laccire haako walla laccire kosam laccire haako min de laccire kosam an ko laccire haako oko laccire kosam maara walla maafi accum ƴettu maaro ala maaro ɓuri ɓe an ko maaro ɓurnim de film walla théâtre ay film ɓurnim télé walla radio télé an ko radio oko télé merci beaucoup kono ma yiye Piindi ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe ayawa habrirde Piindi TV Allah jarama on jarama ko yewtere holmo woni an taw ko capanɗe 4 e jeetati taw hande eɗen kalanno e rafi mo ganduɗa ko biteɗo coronavirus walla mbiyen covid 19
taw eden bismi fedde wiitende asfo kamɓe ne ko dariɓe e wallodirde Sénégal naaɓe kala ko oñi ɗo e haala ngam ɗon wonano sabu